bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on juuram en garti e émission men gando jarale mo jadaten e kawmen Abou Diop kaw Abou Diop a salminama salmitama Takarane Diallo mi salminama juurimama mi salmini hono haalleɓe technicien ji ɗi gila dimanche fade hande nen haale coup d'état tonete leydi Burkina Faso en wiye lieutenant colonel Paul Henri waɗi renversé pouvoir Marc Kabore gonnoɗo président leydi ndi holko pamminta yimɓe on coup d'état a jarama Diallo mbawmi widema tan ko Burkina Faso o waɗi no waɗanno o wayi no wayanno kono haɗa men yetta toon ko faya wonnanowande to leydi Mali saabu Mali e Burkina Faso mbaddi keerol Mali kañum felliti ƴettude jeyta mum to banggue koppaji ko nandi hen CEDEAO haali ronki nana waɗa e laamu Faris koko uddanoto banggue keeri so tawi kadi Burkina Faso homo waɗi oɗo coup d'état ko faye e nder Sahel o Afrique banggue hirnangue o sababude Guinée e mabɓe kadi mbaddi keerol wadde Mali keerol wadde ɗum ɗo ñagoɗen Allah ko yo Allah ittanen ɗiɗo fitinaji somi arta namdal ma so tawi liite koninkoɓe militaire en jalti e nder radio e télé Burkina Faso waɗi kono wowno wadde paama tan gila 1960 nde heeɓi jeytare 59 communauté ha 60 nde Mauritanie yami o go ardi leydi ndi kañum kadi ko coup d'état itta ɗum 1960 ha 66 wadde so coup d'état waɗi Burkina Faso wayno wowno waade Mauritanie yami o go itta kono yeehi batu conseil de l'entente to Abidjan lamogo leydi Côte d'Ivoire onde Félix Houphouët-Boigny en e Senghor en ko nandi hen ko nden Sangoulé Lamine Zana lieutenant colonel waɗi mo coup d'état wadde ɗum ko goho caggal muɗum Lamine Zana kañum e hoore muɗum nden waɗi coup d'état ha gayni kañumne watta coup d'état 66 ha 80 nde laabi nde watta coup d'état colonel Saïd bo kadi waɗi coup d'état firti ko coup d'état e coup d'état e nder leydi Burkina Faso ɗon kadi ha 80 sa ƴeewi caggal 80 on ganduɗa kañum woni Jean Baptiste Wadawogo kañum hoore mum waɗi coup d'état artude e capitaine Thomas Sankara waɗi coup d'état 87 Blaise Compaoré 83 Blaise Compaoré kañum Thomas Sankara gonɗuno kono 87 Blaise Compaoré kañum hoore muɗum watti coup d'état waɗi Thomas Sankara e wondiɓe muɗum firti tan ko Burkina Faso sen belama mbiyen guila 1960 ha yetti nde colonel mo ganduɗa ko Blaise Compaoré yalti leydi ndi Habsadou Tokara nene Burkina wawani wadde élection kadi ko élection libre ko ɗum saabi oɗo Marc Kabore Christian Marc Kabore nde laami nde woni toɓɓe laaɓɗe ɗaminanoma ma gandima démocratie artu kono eɗen gandi guila o laami fay joni ñanden waɗino tentative ko wiyete ko to banggue coup d'état bannoɗo nane jaggano soka caggal muɗum ko wanno ko kadi ronka yo gas ha ɓeɗo kadi mbatti coup d'état saabu haali ñande dimanche de wiya ko mittinoyi yeehi ha ɓooyi wiya gandi ko mitin ji mbaɗi ni mbatti ni kono ina andanoɓe politique fof ne gandi Burkina Faso koko heɓno coup d'état sababude guila Kabore laami o fewnitani armé ɗe o toppitaki armé ɗe ha ñande capanɗe e ko fawi gendarme mbara lawa gotol to keewol hakku maɓɓe leydi Mali ɗum ɗo jibini firinde mawɗo no feewi guelnen koninkoɓe mbi alay saago mbawa accirde ni alay saago coup d'état waɗe toon to leydi mbiyetende Burkina Faso ko kew ko Burkina Faso Mali ñan hen ñande dimanche que Burkina Faso est ce que leyɗele heddiɓe Afrique président ji mumen hande en leloɗano taw gondani kulhuli so neɗɗo wiɓe gondani kulkuli haalani gonga saabu en gandi Alassane Dramane Ouattara hewɓe ni mbi o wullitima laamu leydi Faris to banggue sécurité makko o natti famde sababu nde andi coup d'état ji ɗi ko coup d'état constitutionnel e coup d'état to banggue militaire en sa ƴeewi on ganduɗa kañum Alassane Ouattara o waɗi 3e mandat forcé waɗi donc caɗele on ganduɗa ko Alpha Condé waɗino 3e mandat Mamadou Doumbouya itti ɗum wadde guila nden ɗin kul huuli nan ɗon ina huula no feewi hande o e nder Sahel Afrique banggue hirnangue o hande ko Assimi Goïta e colonel Diawen mbaɗi ko fay ñallangal hande e pellital mabɓe e anniye mabɓe eɓe so leydi Mali yabde e mabɓe wiide ɓe natti soglude CEDEAO ɓe natti soglude koninkoɓe mabɓe wonɓe Nations Unies ɓe natti soglude Macron e yimɓe muɗum ɗo ko pellital manggal ha ko ɗum waɗi Guinée ene yaade mabɓe uddani frontiére muɗum wadde so tawi Burkina ne waɗi te kamɓe fof koɓe officier ji ɓe mbadde école aji oɗo mbaɗɗo coup d'état wonɗo heewi ha tolniɗo faye sene andimo yimɓe heewɓe ne gandimo wadde so tawi ɓen goppitani laamu Afrique banggue hirnangue o ha e CEDEAO eɓe gonde kulkuli
nde kulkul ko noon aɗa sikki ɗiɗo coup d'état ji ma taga ha Afrique ɗo yete duuɓi garoji démocratie o arta no feewi walla coup d'état ɗi koko jogorni yoltude démocratie men eyyi tokar men aɗa andi ko namla banggal fayida o coup d'état meeɗani wadde taw ala sababu ma woni ko koninkoɓe saabu leyɗele no daɓodira mboɗo heewi ɗum haalde ay joni Mouhamed Bassoum mo leydi Niger hecci hanki walani e galle muɗum waloy ko galleji goɗɗi saabu fayida mbinami Alassane Dramane watta nde aɗa andi tokar nene leyɗele no daɓodira mi wona militaire comme lieutenant colonel kono par exemple ko civil an gona militaire gona capitaine tan gona mawɗo leydi mi watta rewde caggal ma an aɗa neemi mboɗo jogui sac so yaha ɓooyi ɓen ɗon wawi ƴefde saabu eɗen gandi Niger waɗi coup d'état ji guila 72 fuɗɗi waɗi coup d'état Mali waɗi ko 68 Algérie waɗi coup d'état kam waɗi Kewel Mauritanie waɗi coup d'état ji Guinée waɗi coup d'état ji Côte d'Ivoire waɗi coup d'état ji wadde Burkina Faso koye coup d'état ji tan woni ɗum ɗo ko mbiɗa ko jaabol mum ko Afrique banggue hirnangue o so tawi wona mawɓe leyɗele ɓe mbayli ngal ɗo jaɓɓal ina wawi koko jokkata kono moƴƴani e meɗen eɗen gandi moƴƴani leydi saabu coup d'état so waɗama ha gasi pour wonta normal wona hunde wemde kadi kala ɗo rébellion naati weeɓani yaltinde heddi ko Sahel o so tawi ɗum waylaki eɗo mbiɗa ni ko wiyete ko dewe wawa wonde wawa waddeje sababu ne militaire ɓe gandi jaggui goppani leydi Tchad waɗi coup d'état nana jooɗi ɓe kalani holde woppata Guinée soit haalde holde woppata Mali wi ko woppani ko ɗo e duuɓi 5 ɓeɗo Burkina Faso en ganda holde goppata gam ɗiɗo coup d'état ji ene gas en natto ɗo haalde holo ardiɓe meɗen no poti wadde ha ken wiye coup d'état gas e nder Afrique ha laaɓa jara aɗa andi cimtol aduniyankewol holliri ko Asie ɓurno hewde coup d'état ji Afrique rewi hen e namno e jabade ko mbiɗa ko adi foof ko laamuji ɗi mawɓe laamotoɓe tawi ko civil en ɓe e yoɓe nundu ɓe peewa ɓe laamuro nunɗal e peewal fondude weeɓani Allah e hoore mum fondani Allah ɓurni ko nulaɗo ɓurnani leñol muɗum kono hade ko ga e aduna he gonɗen ɓe eto nunɗude ɓe eto fewde ɓe mbasa laamorade diwan yankagal walla moɓɓolel walla diine walla ceylagal e gueɗal keddigal ngal to banggue toɓɓe yoɓe ndento saha e saha foof toɓɓe mbaɗoje mukuña won élection ngaji ɗi ndewani lawol ko wona ɗum ko so neɗɗo dosɗe e kuule a tawi ina fewna wona ñande foof mbayla dosɗe e kuule gam yidde ɓeydude laamu ma addata ɗum ɗon foof ko mawɓe leyɗele ɓe meedde calo woppude nden noon laamu ko paalel jumri sa meeɗi tan sa yanaki awpata ɗo noon hade militaire ɓe paami kamɓe soɓe gardima ɓe jiiɗa woppude sa ƴeewi joni Théodore oɓe guema Mbasago mo Guinée ko to yal duuɓi 49 mankude seeɗa Paul Biya sa ƴeewi joni ko duuɓi 49 mankude seeɗa ɗum kadi koko addata caɗele koko addata fitinaji neɗɗo goto laamu wiya woppata walla gayna lamina ɓiyum ɗum kadi koko addata fitinaji aɗa sikki cuusal mo leydi Mali hollirki CEDEAO o ha won pays ji e Afrique jalti en balla Mali a sikkani Afrique de l'Ouest fof koko jogor rewde e koyngal Mali oɗoji coup d'état kew no feewi ɗo yete oɗo meɗen banggue meɗen Afrique de l'Ouest eyyi aɗa andi Mali fuɗɗi coup d'état ko 68 Moussa Traoré Bingi Diakité mbaɗi Modibo Keïta coup d'état 90 11 Amadou Touré waɗimo coup d'état Amadou Touré l'an 2012 Amadou Haya Sanogo waɗi ɗum coup d'état coup d'état e coup d'état kono foof dey ko joni yiya koninkoɓe waɗɓe coup d'état tawi tan toga nene wona coup d'état o ɓolo aɗa andi Assimi Goïta ko yonta o e Sahel o ɓe jiiɗa waylude e jimade laamu leydi France mais wona coup d'état o ɓolo wona kutta ɓolo wadde ngal ɗo cuusal ngal ɓe jogui hay goto guila Moussa Traoré en ha yettiɗo gonɗen hannde ɗo ala koninke Mali joguinoɗo ngal cuusal haade kamɓe noon koɓe fellitɓe koye gonga e mabɓe koɓe fellitɓe pellital mabɓe ngal kadi leydi Mali ndi kadi yaadi hen yante leyɗele Afrique ɗe wayannoɓe laamu leydi Farisé saabu eɗen gandi centre Afrique ko ɗum fuɗɗi ko Farisé nan toon ha joni gasani ronkama guila l'an 2013 fay ñallal ngal hannde ronkama yo Farisé gollu hunde ko nafata e nder leydi Mali kadi kolinkoɓe mabɓe gon tan koɗo ngaalu ngu woni ɗo faggudu ndu woni koninke militaire Farisé najo meeɗa wadde minute goto ɗo ala nafoore muɗum meeɗa mayde tawi wona e dow kanŋe e dow ngaalu e dow zircon e dow bauxite e ko nandi hen ngaalu nder leydi kamɓe ɓe paami ɗum ɓe mbiyan kadi ɓe tampi wadde kamɓe koɓe fellitɓe ngal pellital noon Guinée felliti jagganoyiɓe kamɓe mbaddi kewol
leydi Mauritanie so wona accident baɗɗo ñanden pellodiral ngal ina annino wallude ɓe jimane maayo leydi Algérie nan ɗon wadde Burkina Faso kam mbaɗi kewol so tawi yanti hen a andata ha ganti sayanaki oɗo yonta koninkoɓe jiiɗa yonta arnoɓe ɓe ina wawi taw ko ɓiɓe waylude Afrique taw ko gonga e mabɓe. leydi Sénégal waddi keeri koye leydi Mali leydi Sénégal waddi keerol aussi koye leydi Guinée te ɗiɗon ɗen leyɗele ɗiɗi foof en jii o armée mumen jeunesse mumen nen gummi gam waylude leydi mumen surtout riwde France naaɓe e leydi mumen est ce que Sénégal naaɓe jogata ko kulikuli ko sukaɓe meɗen mbima ene ñemba leydi Mali e Guinée. Eyi aɗa andi enen kam koko yetta Allah saabu Sénégal gila 1960 wiya ko tentative de coup d'état Mamadou Dia e Senghor wonno ɓe mbi ko coup d'état avorté ɓe mbi ala ko tentative wonno ɓe mbi ala ko complot ɗum Allah ne hokki en ngal deeƴal eɗen ñaago Allah yo Allahu laamɗo wallu en ɗum wasa woodde kono noon ko wiyete ko so tawi koddiɗo ma sumrama waɗa hoore ma walla mo ñifde ɗum ko kulhuli hannde o ko fayre ko ɗum waɗi leydi Sénégal ne dañno doole mum ponno ngam rende keeri ɗi ene dañno doole mum ponno ngam ñifde fitnaji ɗi ha ko ɗum waɗi ñanden yimɓe heeɓe ne mbiya mawlen ndi président Macky Sall no foti yaade tigui rigui koyɗe moƴƴe kanko jogui ardade Union africaine koyɗe moƴƴe beele keeri taƴaɗi ɗi itte ha laaɓa sababude ko caɗele addanta yimɓeɓe ɗum woni émission mo mbaɗɗen ñanden ɗo hen o ko ɗum faye ala foof leydi gondi hen joni ndi fayani ɗum sababude so tawi ɗum nana yarani henna ina yarani ɓeɗe jingana ɓe jingana ɓe e ganduɗa paaɗen koko ñagade yo Allah wisane hen ndiyam ɓuɓɗam. Amin ya rabbi konngol ma battidigol e émission men Gando Jarale hande o. konngol am battigol e Gando Jarale ko yettude jigna meɗen e ñagade yo Allah addanen deeƴal en jii ko waɗi maali ko basal manggal ko basal manggal no feewi kadi wona Mali tan waasi Sénégal homum waasi hen sabu eɗen gandi milliard uji ɗi Sénégal heɓanno to banggue Mali won yanoɓe somoyade nana udda e kewol donki artude won ummino e Mali ne gari ɗo no goppe mumen kewol ngol nana udda ɗum ɗo ko musiba mawɗo no feewi ko wiide mawɓe leyɗele Afrique CEDEAO hoto won tan fedde goomo mawɓe leyɗele ɓe jejjita ɓesguji ɗi moni fof ne jingana goɗɗo so tawi ɗum woni koko addata caɗele ɓe ndeyanto heñade tajje kuule joni yoɓe massodir e yimɓe he so ɗum ala ko addata caɗele e wiide kadi yo Allah lamɗo wallu en Allah hokka en deeƴal leyɗele men ɗe garta fitnaji ɗi gummo konngol tekkitortomi tokan en. Comme no mbiɗa ni wona leydi Mali tan waasi hen hay leydi Sénégal par ce que enen gandi Sénégal ko leydi Mali wonno premier men client commercial saabu port autonome de Dakar hunde mabɓe foof ko ɗo e port men yaltanno enen ñaago hunde nde arte dow jaam inchallah on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV en jetti caméraman uji men ha ñande wonde inchallah. Jarama.